On anndi Ousmane Gawal en ko yimɓe ɓe alaa jikke. Faut même pas se fier à eux. Faut même pas considérer ce qu'ils font parce que c'est des gens qui n'ont rien dans la tête. Alhaji Sellu yaa nokkoya clochardjo France, gollaynooɗo e pizzeria. Adda joɗɗina Lagine. Adda watta mo goɗɗo, watta mo veste e cravate, ɓa hari o suusta wattaade veste e cravate français. Sena fiire ɓay ko fooɓe. A anndi, ko café noir e soulier ciré ɓe wuuri ton e penaale. Alhaji Sellu itta mo e on facture ji fop, arriéré ji makko ɗi. Mo anndi facture arriéré ji ko joginoo France ko. Hari hay facture ji makko ɗin o ari pas les payer. O ɗum noon fop feƴƴa. Alhaji Sellu nokka mo naɓa Lagine ko on hannde jooɗi e hoore yimɓe no ɗaɓɓa, no woni contre pullo. Parce que yaggintaaɓe ko jooɗagol ina Alhaji Sellu ko hulɗo reedu. Jooni enen mbayɗen suusi reedu. Haɗi en yaggino. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fow. La lanndi si ko jawontere partiji mo. Allah tawa hara ko jawontere partiji mo. Wonɓe siibude Fodé à Image. Donc, oɗon anndi Ousmane Gawal, o yalti o inni ko populaire. Ay ko populaire. Iɗa créé parti. Iɗa créé Cerelac. Iɗa faala joɗɗinde Allemagne. Iɗa faala joɗɗinde Bruxelles. Iɗa faala joɗɗinde France. Yaw joɗɗina. En annda si ko a populaire. Ɓay ko a populaire. Oton yoɓu yimɓe. Yo ɓe ar ɓe maɓɓe holla. Iɗon faala. Parce que par exemple, onon, kala ko moɓondiral waɗa o hara ko des milliards finance ɗon fii ɓen ar jaabo jento ko yewtuɗon kon. Eɗa yalta haala yewtere je kumpital. Ɓe membre ɓe mon ɓen fof ko CNRD. Ɓe yaltira e gooto gooto. Ɓe yaltira e gooto gooto. Min noon haalani on ɗum hannde. Ɓe yaltina ɓe membre ɓe mon CNRD. Ɓe fof maɓɓe, marɓe ɓen hakkil, faamuɓe ɓen, yiɗuɓe ɓen, jaɓu goonga. Ɓe yaltira e gooto gooto. Parce que on ƴettuno accord huɓɓiniɗo. An Ousmane Gawal, a arno inɗa. Après 24 mois de la transition, Mamadi Doumbouya ajoutata ɗon hay ñallal gootal. Hay heure gooto ajoutata ɗon. Ko an yalti wolanno men no. Hannde si a changi accord, chef ma changi, mene mbeɗe wawi respectugol on, mais respecta on, hakkunde mon ngal, onon yiɗon fotide e teddungal, onon haala mon jaɓetaake. Haala mon jaɓetaake. Mbeɗa yiya yimɓe buy no yalta félicita e Mohamed Traoré, yalta ɗon ko CNT. C'est vrai, mo doit féliciter koy. Kono, oto yeggutu bandiiji ɓurɗi ɗin heddiri ton. Est-ce qu'on faami? Dingira tewnay, si woote yalti nder ton. Na woote ngen duwaɗa ɗum hana de. Miijite fota ko waɗeten kon. Ni, ni, ni ko duwaɗen waɗugol. Ko gernuɓe fop maɓɓe ɓe randira pouvoir o. Doumbouya arno o inni ke, ni lui, ni aucun membre du CNT, ni aucun membre du CNRD ne sera candidat. Pourtant, o fenani en. Ko ɗum tawni ko kaanini yeeso makko ngo. Oɗo bandirawo men, ko oɗo nini marɗen bandirawo, marɗo courage, yaltowo yewta sifa ɗi yewtereji ɗo. Ko sifa ɓe mi hato, jama o haton gini mum nanugol. Na rewɓe yaltoɓe innayɓe pullo laamotako. Ni heni ni haaloɓe dénigra pullo. Ko Alaji Sellu waɗi Alaji Ousmane Gawal populaire. Sinano Alaji Sellu, Ousmane Gawal fuu sonatano. Anduɓe ɓen noon no andi. Militant ɓe ɓen fof no andi. Mamadi Doumbouya, o ko wonɗo yawde ni, o feƴƴi. Kala mo o feƴƴinori toon, ɓe yoolodoyay. Ɓe yoolodoya, hay ɓe heɓata ko ɓe nanga. Ma juutingo yewtere. Ko minen tama Khadija Florida, ko a wakkilo moƴƴa, parce que iɗa andi heɓugo sifa ma ni ni ko réseau ji ɗo hara ko wallitotoɗo Guinée no metti fi. Donc la même chose kadi en aroye kadi fi Tijja la Puissance, parce que kanko en ala sifa makko kan kadi ko hoore ɗo. Donc en continue yewtere men nde inchallah après. Merci beaucoup à tous wonɓe suivre Foria Image e Tijja la Puissance e Khadija Florida.